TV don andi ko fo wonani do menen hebi do musidɗo men mo anduɗa to on fof kanko woni tampude ka télé ma defugol bari muso to ɗum to mo kadi basidi belati eyyi te mun to malati kadi aɓe ñaadi lijan to ɗum ala bata keɗa ñaaɗi to alhamdulillah abata bije bata kayra mala bije because nyela banko kanu nyela masake wulta wata wati ka wulile be pare place le be mbulu to ko non ka fa alhamdulillah lil alamin alhamdulillah lil alamin alhamdulillah lil alamin nin jama be findi da banten fay to ko maska Gambia round so fe yale be national executive ko no anin national security ko no anin fe yale ko NPP kanun telemit yele do moro ben telebul dibala ke tawa sababu te wala ajaratu maimuna balde ko sabe national executive ko atela Gambia women mobilization national executive na taje ko atela musoti ko no mi yalon ko atela musol be nyato kayale e de paso di ala de paso mi yalon ko sita momo itabiro lo dawo da ni mama nka ko to tabila nga simo tabila da sa mota to nyale ko sanino mansanina be taka na timman kam fa yoro kele mansanina be silo kai maka tiela mansanina be silo kai maka buro ponse mansanina be silo kai maka tiela rodom woto minamu woto Gambian kolu alga song ale tilomi malandi tilomi be malari wala alhaji Ahmed Mahmoud Barroso the future president of the Gambia wala le alamu because minamu mobe aje development member ba me bankoka isonte manson wallahi be nya ba ani thinking tel nya ba kan surtout ba ñu ni tamade tamala ani thinking tel na tamade ba ñu sta bu ko tay wotam be duwara o mon seke 2026 min kana momo lo tafe ma fa be nya tele bar be so ka te katila but we are ready because mi leketa na Gambia nya to taje na Gambia le future je na Gambia la so mala woto alga den kanna na duwa hino kairo president o president Adama Barrow amin ya baraka musidɓe am Fulɓe TV ha joni meɗen baññulɗo min foti ɗo kadi e Fatimata ko yettode min dabɓa da o men sansata Yoro Diallo maɗuɗa si fullo noddi o immo waɗa fi noon hande ko politique immi imo nder tom ɓawi ɗon andi laamu o en fof woni ton ba kono yiruɗa o to masallah alhamdulillahi rabbil alamin hajjato mi weltima no feewi mi weltima doole sabu sa lamdima kam to ɗum ka lamdima kam ko jiɗmi eɗo gonmi mino tawano gila ñalade iɗo ñande baro lumbi mo yaha notbal mino tawa ha Allah waɗi hande woni last day o so min noon mino tawano e inde Rofeda larani leñol Rofeda ko association mo gandanɗa hoorema mbo tawa e remoɓe aynakoɓe e procession jagnoɓe kuule waflita kuule waɗa hen hunde wonde so minen ko ɗum woni ligguey amen Allah waɗi nde wonɗo président o mbo lamɗoyo o laara remoɓe ɓe minen ko hen min jiya ko ɗum waɗi ɓe heɓɓi groupe amen o ɓe watti min nder toon nden noon min beltima no feewi min beltima président Barrow ko sifo mom faala ɗi ko développement wawata yaade e dow heege mono dari noon fiyigol rewɓe heɓi place ji mum no golla ɓande are leydi ni are président Barrow ko sifa mum faala kono wajotoɗa daaraɓe no few eyyi ɗo kay daraɓe ɓe ɗo rek politique en wajoto goto foof yo andu laamu ko Allah suɓata lamɗo eyyi Allah aussi suuɓi président Barrow henini en ɓen enen foof en toon ɓuti nangude liggoɗen e Allah waɗi président Barrow kadi o ari o darima o dadima o wi yimɓeɓe liggo machallah guilema yimɓeɓe pokkiti sa laari giraffe koɓe wallitta ko remoɓe ɓe ɗum na heewi haalis tottere haɗo rewɓe ɓe ɗum na heewi nden noon ɓe yimɓeɓe neggin président Barrow ɓe liggo ɓe ganda président ko ɗum woni hamne mum yo en ballu ɗum o wawa lelɗini yeeso min beltima no feewi jarama ba jawo on jarama Jeff Kadiatou thank you so much min beltima thank you musidɓe jokke men jam Fulɓe TV inchallah mbatta hewne sila mi yetta noon caméra mana on
Abdoulaye Mbalo mi yejjitani Samba Gelajo Mbalo ha France mo ganduɗa mo tammiti TV on simi woni noon kadi fito on mi yejjita Mouhamed Mbalo enen e terewal ɓe ganduɗa kamɓe dari ha joni men photo spécial ɓe ganduɗa ko fans club madame Lady Sadio Mbalo Baro dari ha on oto heeɓi tawata min waɗay cover full programme o haɗa jarama ko jokkuɗon men kon e programme mi yejjitan noon drive am e éditeur amen on jarama